alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On calminama goto kala inde mo yettode mum kala jeɓanɗo télé fulɓe haala ka addama ɗo haala si addama noon joom kala jooɗo ha haala ka haale eyi hombo addi haala ka ɗo ɗo haalirde ɗo woni Mama Gallo Woury Ba ɗo ɗo télé fulɓe o addi haala ka hoɗo itti haala ka o itti haala ka toon to Goundiour Saloum commune mo Ndiafat haala mawka waɗi toon hakkude neɗɗo e miñum woni Mamadou Alpha e miñum professeur Gorgui Ba. eyyi holko sababini haala ka ko haala kota ñebbe funti noon toon to sekko mo Ndiafat kota o ɓe mbi kota funtata so wona photocopie carte d'identité e ɗum wanin 20 000 francs. eyyi ta on Mamadou Alpha mo jogui photocopie carte d'identité mum miñum on Gorgui Ba mo jogui 20 000 mo yejjiti carte d'identité mum ɗe. eyyi ngam ɓe mbaddi jungo e faandu ɓe itti ɓe gaddi saku ñebbe o ha he damuɗe galle he dama galle ɗe kuccotirno comme ça juuɗe dolloke ni. eyyi nde ɓe teppiti saku o ɓe tawi toon ko sababude ñebbe boɗeje. eyyi professeur Gorgui Ba noon wi koto mum on Mamadou Alpha hi photocopie carte d'identité ma jaaha ɗaɓɓoya saku ma ñebbe ngam wonande min mi heeɓi sakam ñebbe. eyyi on ɗon koto mum Mamadou Alpha wi tati memata jeego ngam il faut comme ka photocopie carte mum d'identité funtini saku wonande saku ñebbe boɗeje ɗe ngam il faut ñebbe ɗe pecce walla mayɗo lelo. eyyi wonande bammu'en ari haali hen hunde nde hooki e miñirawo baba ari haali hen hunde nde hooki mama o ari haali hen hunde nde hooki ngam ɓe jaɓani imam sare o on ne ari haali hen nanuka jaalika ha ɓe moƴƴiya to sewde village ndekante ɗum ƴelliti jungo sewde village ngam ɓe jaɓani mairie commune mo Ndiafat. eyyi nde ɓe jeehi commune de Ndiafat noon ngam ɓe tawide maire Ndiafat wawa safrude on safara ngam ɓe kuccani toon to arrondissement mo Njeeje. nde ɓe jotti toon noon ndekante affaire saku ñebbe boɗeje o hewtiri préfecture Njeeje o ngam o waɗi ɓe évacué toon to Goundiour noon mo Kaolack. eyyi ni hen noon Mamadou Alpha wari damuɗe mum galle ɗe huccintiniɗe banggue goɗɗo kala jedduɗo in jahannoɗo galle Mamadou Alpha hanki yo yaab teppere mum yaaha Goundiour tawitano o tawani dame galle Mamadou Alpha ɗe mbahliti ngam yo nodda min Gallo Woury ngam mi rupta ɗum passe mum e 77 616 89 71 ni hen haala ka heɓoyi gouverneur mo Kaolack wonande ñebbe boɗeje hakkude Mamadou Alpha e miñum professeur Gorgui Ba. eyyi